kondo mbiɗa waɗanmo yimɓe sen duɗal gandal. Duɗal gandal Allah ñaagama ballal e jomiraɗo joom bawal ko kanko jeygol e gandal yo hubbu duɗal gandal o loowa en faamu gandal o rokka en gole e cellal wuddita damuɗe dañal o danda en ñaw e basal ƴellito pinal gandal yo wur pinal tv pinal pulago e kuuɓal pulla fof adda ballal dawde fof tena bahal mangal molanagal aɗa fuka e dande duɗal ha wura pinal tv pinal yeeɓe e winde ƴewtu mum guitta majje pine aadaji meɗen daare e duuɗi winde kono ɓiɓɓe mbimi teskoɗen ko ma tindirɗen nde tiiɗeɗen noon ko gonɗen ganden holto giwɗen woƴeɗen holto paaɗen ligganɗen janggo meɗen ñaajiren hanki meɗen denten gonen haɓɓe enen fof kaɓene majjere yo gandal firtu majjere wasa heddade fattere nde ina adda janggo saggere ko nde majjere teppi meɗen so majjere ɗowi aade ɓernde dummo e tikkere ɓernde dumbani tikkere ɓowla ha wayno julɓere o ɗe ɓerɗe jaasi hokkere nde majjere ñimde takkere taƴen ɓoggi majjere gonen dane wotere ñagoɗen jeyɗo majjere barke Hawwa e Adam barke Moussa e Isa barke Nelaɗo joom ɓuuri koddo ɓurnaɗo winde yo wur pinal tv ɓamta pulaar ɗemgal barke Qur'ana deftere e tiɓe mbiye amin Imran Mamadou Ba Jabal Pulaar e Sawtombo